Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Rave Naye. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saaha muɗum e Nafi Mboub Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Coumba Ly on ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire Mbo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe woto mo luuta o jamma joggudi e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Piidi TV 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettal konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam yang mai kai deval mangi yang mai kai oje fasi yow yem na malo bandiraɓe yeɓoɓe Piindi TV on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere hande ko 25 octobre 2025 eɗeni ɗo henna Anne Maris ɗo galle Sali Dia ɗo hande noon wonno ko lancement ko faari e 3e édition woni dawal taraɓiwal poɗɗen wadde ko wiyete hirde e hirande laccire haako yimɓe na talla laccire haako tawna mbadde hen gaaci ena keɗo mawni ko jaareɓe ko wambaɓe ko awluɓe eko wawi wonde foof hande noon en puɗɗima golle ɗe ɗo henna e tawtorede halifaɓe ɓe e yontaɓe rendo ngo eɗen gondi e musidɗo Alhassane Ba ko goto e wuurdaɓe daraniɓe rendo ngo ko faati e ɓamtare eɗen gondi e musidɗo Abou Sy ko goto kadi e anduɓe daraniɓe kadi ko faati e ɓamtare ɗemgal Pular e rendo ngo gondi e musidɗo Abou Samba Diop mo ganduɗa ko kañum ardi Piindi TV eɗen gondi e Sali Dia mo ganduɗa ko kañum ɓulni ngoɗo miijo ko heɓori waɗede ko en mbaɗi dawal gadanal en mbaɗi dawal ɗimmal eɗen paye dawal tataɓiwal Allah waɗi wela waɗi tawtodirɗen kadi kawruɗen e jonde nde ena tawtora ɗum hono bani meɗen debbo Sala Fall walla eyyi Sala ɗacca mi wiya Sala Fall ha hande ɓenna eyyi Ali Fall woni joguiɗo caméra o kanko kadi heedi e montage o kanko Ali Fall ko wiide yimɓeɓe ene bisma ko ñande 13 lewru décembre 2025 ɗon ɗo Rave ɗo henna ɗo leegal biyetengal Guédiawaye ɗo woɗɗani PAI
so tawi a ummima e PAI aɗa fayi stade Amadou Barry ravin ko ɗon woni e ɗum noon bandiraɓe fof enen dokkodiri aadi to oɗon nokku ñande 13 lewru décembre so tawi Allah yanti hen min kalannoɗo o noon ko musidɗo moon biyeteɗo Abou Gaye ko kañum rokkano yo uddit ɗum noon ala no mbawɗen wadde so wona ruttidde konngol ngol e musidɗo Abou Samba Diop o jokkana en gueɗe ɗe en ɗum noon Abou Samba Diop a haali haalande nde caggal jetten Allah nde jetten Allah julɗen e laaɗu en jetti jignaɓe men e jignaɓe men en jetti sernaɓe men e sernaɓe mumen en jetti renndo ngo fof en jetti no mbiɗa ni khalifaɓe ɓe Allah humpiti bindi gummotoɗe ñamono paynano tawtortede ɓe saaha e saaha hendoji mbaɗi ni wonko siftinta ko ɗum sembinta nde wonno leñol wonko wurnata ɗum e saaha mo pine gone modde pinal meɗen e saaha nde ɗemɗe gone modde ɗemgal meɗen gonɗen e majjude ɗen jaaha won emen majjina seernda wiyeede ɗum no foti wonde ɗum fotani wonde ha wonko fonno wonde woppa majji jettimo kanko ceerno Alassane Ba mo gijilon darde makko to banggue diine o no feeñi darde makko to banggue jokkere ɗam no feeñi darde makko to banggue leñol ɗemgal no feeñi darde makko to banggue renndo ngo ina feeñi en jettimo jetto juuɗe fuɗɗima wala ɗo haaɗi en jetti ceerno Abou Sy lolliɗo Atoumane mo ganduɗa darde muɗum hande natti ñomodirede e nder leñol ngol gandal mum natti yeddodirede mbako mum feeñi e yimannoɓe gumalaɓe mbiyanno so nangue fuɗi guite jiidi jonngol woppe so nangue to fuɗi junngo wawa ɗum wernude golle moƴƴe noon majjata golle moƴƴe mayata mbeɗa heewi wiide pulaar no wiya giyal jibitina koye ceeɓede mum kono so ƴaggani yuwata mo kala neɗɗo e sifa mum nde ari nde wonko wona e ɓernde mum so Allah hokki ɗum wawde waɗat mi rutto saaha mi wiya e banda men so neɗɗo natti yuminade yo hulɓino so sagata natti yuminade yo hulɓino so sagata natti wiyede jalla bone yo nan taare aɓe jeeya hen en jetti Allah ene laaɗo en jetti ɗum mo kala e mabɓe gollal ngal heedi ngal ko gollal mantinigal ONG APK e gardugol ceerno Habibou Diallo e Chérif en e wondi mumen e jungo Alassane Ba oɗo no famɗude juma ñippaka e laddeji he no famɗude suudu safirde ñippaka e laddeji he no famɗude aliyatima heɓani ballal mabɓe no famɗude mawa mabɓe natani diwlin mabɓe natani jawɗi mabɓe taske natani gay mabɓe haranɗo natani eko nandi hen eko nandi hen wadde so tawi Allah hokki en waaɓe noon artude e meɗen no gonda e men no jewtida e men eɗen cusnono ɗumen leñol noon wurdata koye cengɗe kewɗe en kaali ceerno Abou Sy to banggue bindugol ummade gila dawa dayi fay ñallangal hande ko windanno ko windi ko ujunere neɗɗo windi yettaki ɗon Allah wela wi o wayni wayno wayni saggitorde ujunnaje kelme nogas e joyyi ujunnaje histoire gila dawa dawi fulde kamil o ha laaɓa wadda hen dande muɗum walli bandiraɓe julɓe hewɓe ɓe janggano ko wiyete ko qur'an ko ha yettiɗo wadde ɓeɗo ɓe lomtima bandiraɓe men hewɓe fonnoɓe tal jamma hande o toka haali joni paɗen koye dawal tataɓal hirde e hirande laccire e haako concept mo Sali Dia waɗi bandiraɓe ko ɗum woni sababu o mboɗo heewi wiide kala dendal dendugal ene jogui sababu dendinɗo yimɓeɓe
woni jomajo muɗum ko wayno denɗam Maka Samba Kamisila noon so wiyama jomajo tan ɓe cikka ko debbo muwnama addama ko gonga ko ɗum woni jomajo kono hande fof ina jogui caabiɗo ɗum ko saboto jomajo hende ne yimɓe ko caabiɗo jonde jooɗi nde ko jomajo hande ngo ko Salimata Dia oɗo to Agnam Liduɓe ko kañum woni jomajo jonde nde ɗo woni sababu o holko saabi jomajo caabiɗo ne yette ɓurɗo famɗude mbaɗo denɗam fama buuɗi bonɗo mbaadi naakiɗo hina so a ƴamama ñumborde waɗama konde wisama debbo jofi nayɗi kirsama gayɗi juɗama tufama yaama simmama durtama ƴakkama ŋaŋtama duwa o waɗama kalisaji ɗi mbaɗama silkeji ɗi mbaɗama saabi ɗum ko jomajo tawa ala no foti o yooɗani o yomani konko saabi ko fof ha waɗa dental baɗagal ngal enɗam jokkaɗam ɗam ko hirsa hen ko ñaama hen ko yara hen ko tufa hen ko simma hen ko durta ŋaŋta ko foddeji baɗɗi heɗi pop ko jomajo saabi ɗum ndenne dey funere no faɗɗo jomajo ndenne dey demboɓe no faɗɗo jomajo kono gaddo fof nanto ko jomajo ha gonam nden sangaji nde kolli beeli mbeɓani jambanuji ɗigue boome sagataɓe so sagata pullo arino wiyama jomajo nane nder suudu ndu so yettimo o diccoto o nanna junggo jiifo yaltino fawa o ñorta ɓurtugal ngal guite ba ko guite jomajo o pawodira aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti kanko gonɗo jomajo jamma hande o rendini ɗo yimɓeɓe wonde ko wona e wadde ko famɗani e banggue leñol ngol hen banggue saabu sen ƴeewi nde maayo jolli nde société biteɗo moyre pom kañum tan yeyano Afrique banggue hirnangue liggade hen weeɓani yimɓe darto kono jeeɓano maawo rufirta no kocca gabbe so neɗɗo defi maawo Allah wallima a ñaami hen aytat gabbel mofta walla mbasa soɗade jungo ma aɗa urna guiƴen guila e temps lowawe guila e temps ko wiyete ko ital tegna guila e saaha mo ganduɗa ko kañum woni mi haalino ovave e pelle goɗɗe ha yetti SAED ha yetti mission technique école chinoise mawna heewana ɓeydo ha natti wade no wano ni ƴeew so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbaggu fo e saha mum mbi fo e leel mum jontade fo e mbawko mum mawa meeɗino famnade gawri ha laaɓi fukke leddi jooɗe muɗum woni sahade kalanmi ɗe ko mawa tan haalete ko sew ko moyre pom hame wiye mbooj hamte ko ɗum tan woni ko yewtirte kono hande elle Allah arti ñii ɗeɓi jooɗade e becce maaho holko saabi kewuji men hande kala baɗɗo kew sa waɗi barmeji ɗiɗi maawo ma wat hen barme ñiiri sa waɗi ɗiɗi maawo waɗi ɗiɗi ñiiri ƴeew ko ñiiri itto gasde joni e maawo ko no maawo firno ñiiri hanki ni ñiiri noon fiya noon maawo e rendoji meɗen wadde Sali Dia e hono mumen mbi ko fina tawa gouvernoɗo o yo artire sinno tawino hande kaɓirɗe keewino wawde gollade lacciri e ha ko fewna ɗum walla moña ɗum ha moƴƴa waɗa ɗum no confiture ni walla won goɗɗum ma ñaami duuɓi e bandu men kono hade karallagal yettaki toon artirde ɗum nde ko wadde no waɗi ni waɗe hirde filme wownoɓe ɓe garta e ko gowno ko e yinnoɓe ɓe gara e ko jinno ko ɓe gandano ɓe meɗe jiiya leƴƴi goɗɗi ɗi ga tawta soɓe jii dawal ɗimmal ngal sahil men mo ganduɗa ko musidɗo men gueɗe men li mo pete Alsan Aliou Ly mo pete nde ari to nde addi koye joom suumu gumiɗo leydi Allemagne wadde so tubako umima Allemagne woodi umi France ñaami laccire haako dañi hen mbi sono waɗe kadi yo tintine wonko walli jomumen wadde so Allahu lamɗo jaaɓi haadem woɗɗoyde baɗam Sala Fall nanɗo jooɗi ina tawta jamma o en jettimo no feewi watte koto ravin dawal tataɓal ngal ko ñande sappo e tan nde to haali Abou Gaye yimɓeɓe ne ñaaga nde garta tawtore ko gonga noon ko welema noddata bandum jamma gadano waɗa jamma ɗimo ɓuri hewde yimɓe eɗen ñaagui Allah jamma tataɓo ɓuri hewde yimɓe wadde artirde lacceje men ɗe e cengle men ɗe e haakoji men ɗi e buudi ɗi e ndefuji men hanki ɗi en gandi ko bonnino ɗum ko
koko andama cellal men woni koye ndefuji meɗen cellal men woni koye gaweje meɗen cellal men woni koye cegle meɗen cellal men woni koye ko ñamanno ɗen hanki ko en galano caɗele sen dañi artude ala ko bonnata yettudemo kanko joguiɗo ngoɗo miijo e jarnademo e wiide bandiraɓe kala bawɗo dañde tawtora ina nodda hen keewal ina nodda hen peewal kono haade ko seeɗa haalete yo sehil men mo ganduɗa kañum woni Sam Moussa Pam eɓe kalanno eɗen jogui nogas jeetati haako ɓe mbi kanƴi fof adan ko ñaw wonno haako woni président haakoji ɗi nde salade ande woni président haakoji ɗi ɗum kono banggue tubakiri kono eɗen gandi so wontino men to haako ñaw ko joguiɗen ko woni mawɗo kaakoli ɗi noon Sali Dia min jettima min jarnimama min dokkatama ko an haalata hen Ali Fall jaama haade men hokkude sernaɓe ɓe dokka en duwaw bandiraɓe jettima jarnimama hirande ko fuɗɗi joni ko no ɗum fuɗɗori ni so ɗaɗi ɗum kono ɗum ɗo waɗa toon ñande hen ina weeli ina uuri ina safi ina dakmi no safra ñawɓe no jaccina ɗanniɓe ina ittata fiiji salamu aleykum rahmatullah on calminama on juurama on beltanama kadi on jettanama Allah idi fof ko jarnaɗon onon jinnaɓam ɓe onon kayiraɓam ɓe onon ɓe gododirimi ɓe paggimi kadi ɓe ganduɗa guila paggumi ɗum faade joni ko ɓeydaram tan wona ustare am hilifaɓe fodɓe ɗo moɗon ummade galleji mumen gara nurtade hande hirande te mun fof ne oppi hirande ɓurde hono nden galde muɗum ko yettande on Allah jarnade on tawno weeɓani umminde goto e moɗon tan wona hunde wemde saaha noon onon ɓeeɗo foof Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere ko heddi ko haalam ka hewata hen nde tawno ko haalteno fof koɓe kewiɗo ko toni gasni kadi son kaali on parini min nimi fotani fawtude on konngol mataw wawata gasde tan komin waddi on konngol ame jarnade on e kadi e jarnade kadi e bandiraɓe jogorɓe yeɓoyde ngol ɗo lefol ngol e wiide kadi no mbiɗon ni tan 3e édition meɗen hirde hirande laccire haako concept mo ganduɗa ala ko ummin ɗum sona rendinde hilifaɓe meɗen e yontaɓe leñol meɗen nde tawno ɗen gandi wonɗo neɗɗo yettoro e duuɓi walla noon wonɗo neɗɗo yettoro inde walla wonɗo neɗɗo yettoro e kilifagal wona nokku fof wawi yiyede te mon fof en yiiɗi kala saaha yaltude yidere hono mumen en hirtudo mumen andodire mumen wowodire mumen tagi mbiɗen ko leƴƴi goɗɗi ɗi ene mbaɗa e kala saaha pourquoi pas enen mbaɗen ɗum concept mo ganduɗa eɗen mbawi rendinde hilfaɓe meɗen guila diine ha e aada ha yontaɓe meɗen tawno haal preuve kewiɗo ko payɗi ɗiɗi laaƴodirta ɗum noon eɗen gandi gando jontaɗo ɓeɗo tar soɓe jaggodiri juuɗe tan ene wawi wodde ko mbawi wadde kono naftaɓe kono nafta leñol ngol foof ɓe mbawa yaade noon e boîte nuit uji ɓe gonɗa kadi mbawi yeyde wone palace uji ko wayno restaurant uji walla ko way noon so tawi en mbaɗi hirde hirande laccire haako ɗum faltaki suko o faltani mawɗo o faltaki debbo o faltaki gorko o faltaki kilifa o ma jomum mbawa hawrude hon e kala saaha dokkodiri juuɗe kadi sonodirtoɓe ɓe meeɗa kadi yettodirde mbawa yettodirde so jomumen potta kala saaha ma gowka naata so gowka naati sene jewta baɗɗe fayida taw koye kisɗe baɗɗo no moɗon ene kaala toon ko ganduɗa kone nafta bandiraɓe ɓe ma wot ko nafti leñol ngol kadi mbaɗen promouvoir artiste uji meɗen e kala édition ƴetten goto artiste uji walla ɗiɗo artiste uji meɗen gara jooɗo mbaɗana meɗen kolli men e gaaci men ko gowɗen ko ganduɗa ko ɗum woni kono yewtanno jamanu guila hanki faade hande ko yewtanno yontaɓe ɓe kadi kañumen mbawa dañde kon naftata ɗumen kono gartiro e galleji mumen kono walla ɗum kadi e carriére mumen ko ɗum tan woni concept o Allah waɗi en mbaɗi ɗum première édition en mbaɗi deuxiéme édition eɗen jaaɓan noon 3e édition eɗen jiiɗi wadde ɗum le 13 décembre to e Ravin so nani Ravin noon woni ko hakkude Guédiawaye e Pikine waɗɗani woni no tonton Kaw Abou Gaye wini o sifima ɗum o sifa labɗo kadi kala gonɗo e nder Dakar walla e Sénégal ene famɗi mo anda Ravin wadde mbiyen ko à partir de 20 heures eɗen noddi dendagal bandiraɓe ne garata e keewal entrée o noon ko 10 000 francs mais ma wat kadi inchallah des table d'honneur ɓe ganduɗa ko yontaɓe cooda table uji men gara jodda e yontaɓe kuccodira mumen eɗen noon
beddi erango e bandiraɓe fulɓe fof e bandiraɓe kadi hayɓe gona fulɓe kala jiɗɗo cosaan nde arata nuutoto hen e keewal Allah jarama on jarama mi jarnimo noon onon jooɗiɓe ɗo ɓe fof yo Allah waɗan en jaam min gila garmi min namdima salimata ne jogui mboolyon ko aɗa andi so tawi neɗɗo yeehi restaurant ɓe namdotoma so tawi ko ɗon ñamata walla so tawi ka nawowo min namdumama tomo jogui kon mboolyon o wi ko wonno mbimi ala ko mi namdi so sene woodi yo wiyam no woodi o yo ala kon kono mo jogui gotkon joni noon mi rentinimo mbimomi ala de lattire haako yetta ko wiyete ko hirande yetta kacitari a hirtoto hen kaccitoɗa hen mi wimo noon so nokkani kam gila adana mi avertisimo so nokkani kam ala mi nawa booliyel mbaɗa waɗi hen laccire haako o wiyam yomi artir booliyel ngel kam artata ko toon heddoto ɗum kam yo andu ɗum to kelle ma gamata ko an neɗɗo wawa wurdudema ala ga kelle ma gamata ko ala ka jingo eyyi joni gartanmi koye lewal communication ina teddinirano kañum teddina jamma o e yaadiɓe mum e wondi mum sabu samlal communication alsan o jungo mum no hen miijo mum no hen feere mum no hen ko hen jeeya Allah waɗi ko minen keeɓi lomtade ɓe tawaka ɓe min lomto yolde ɓe tawaka hay so tawi weeɓani eɗen jetta noon eɗen jetta Oumar Fouta min jetta mo no feewi sababude ko cukalel to banggue nalankagal ko dayɗo dande tinno no feewi ma o feññin ñande hen ma o yaltin ko weeɓani to banggue gunnaɓe o nafi mbum ma won ko holliri ko weeɓano yiide jarama on jarama moƴƴere Allah e moɗon Abou Diob Abou Gaye on jarama onon tawtoraɓe ɓe foof Alassane Ba Abou Diob ko kalɗa ko e Alassane Ba e minen ko fof ko an tan foti noon minen min tolnaki e ɗo kalɗa ɗo foof to banggue gollande leñol e martaba ko Allah tan ne rokkuma ko wiyete wonde neɗɗo guila ñande gandumami a ala ko wiyete ɓernde saltotonde ko ɓuuri bonde neɗɗo fof ko jogade ɓernde saltotonde yiɗa hande anca janggo joni noon so woodi ko yi ko famani ubba golle maɗa yedda hanki maɗa Allah dandi mon hen gila Allah holliri meɗen nde kalɗa fof sikke ma taw neɗɗo o foti ɗon taw ko an foti noon kuccirawo neɗɗo haala e mum ko ala e muɗum ko kañum foti noon e teddugal ustowo neɗɗo kadi ko kañum foti noon neɗɗo noon saɗa yiɗi andude ɗum tan ɗo yidde makko fote maɗa eɗo teddugal makko tolne maɗa wata ƴewmo kanko ƴeew sariɓe mo ɓadiɓe ɓe ɓuri holno mbaye maɗa sa yi tan noɓe mbaye maɗa ni sa yi ɓe doga ɓe ñakko e maɗa andu kanko mo yeeɓi ko gonga yidde mon nde ko gonga sa yi noon kala ko ɓatimo e ko jiide ko ɓadimo ene dogma andu wonko laaɓani ɗon moƴƴere Allah e moɗon haade min narde duwa o mi sembina hirande nde e ko waɗete ko pinal ko duwa tan ponno wadde kono tawde ɗum noddi pinal mamin haala hen seeɗa pinal ko hunde mawde mi waddama gueɗe ɗiɗi hen gueɗel gotel ko goɗɗo wadda fo noon koye lacciri haako mbiɗa jogui kawyam goto ne wiye Mouhamed nden Mamadou Lamine Ba 1986 mbiɗa ari Nouakchott mbiɗa samnoyde min jooɗi Amin Dior suko goto baba o mi anda Diallo koɓe guiƴiraɓe jangganno ko Algérie o wi o ari o wi arabeɓe kewani invite neɗɗo galle muɗum ɓe invite ma tan ko restaurant kañumen tubakoɓe nandi jikkuji restaurant tan potti on ñamon o waɗi ñalawma goto ɓe commandi ñamele tan ha heewi joƴƴin ɓe mbimo ɓe jooɗi ha ɓoyɗo puɗɗoto ñamde tan ɓe mbimo monsieur Ba hal yujadu hadhihi makulat fi biladkum ɗeɗo ñamele en kewete o leyɗele moɗon to o jooɗi ha ɓoyi tan o alni guite makko gonɗi tan wi ɗum ɗo wona ɗo ñamdeɗa men ɗo o wi amin jogui toon ñamde ne wiye lacciri ha ko wi on bonni ko jogorno ñamde fof o wummi o wi amin jogui toon ñamde nde wiyete ɓe gonno koye wasade ɓe teddinimo haaɓe gayni ɓe duttiti ɓe mbaso e makko maten ɗeɗo hono ɗe ñamele en tawi toon o jooɗi ha ɓooyi o ande hoore makko tan wi mi jogui ko ɓuuri ɗum lacciri haako har mi jiidi enen fof eɗen gandi lacciri haako garade muɗum no foti ɗum waɗi o sooɗi jungo makko o ummi ɗum ko teddinde pinal mum e wasa yawade hoore mum min nane tuba ko goto en wiye o liggoto koye Doulos o inniri hoore makko ko Ibrahima Sy ko darniɗo pulare kanko fof kam ɓuuri men waɗa enen fof pulare o wi kam mbiɗa jogui sehilaɓe tubakoɓe suisse naɓe ɓe gaari hannde
mbeɗe invité mi mbeɗe invite ma hirande ngari mi jetti o wimi mami defto on hirande ndefarmi nde Suisse fof ko ɗum hirtoto hono onon no kirtortoɗon lacciri ha ko e lacciri kosam e Fouta e kala ɗo pullo woni hirande wiyete ko Berchem Yesli e ɗemgal amin Suisse andi kamɓe mbiyata kosam nagge ko nagge eɓe jogui e ɗemgal mabɓe ɗemɗe Suisse ɓe ko noon tan ɓe mbiyata kosam nagge ko nagge ngari toon jetti kadi yooɗimi ɗon gueɗel gotel eɗen potno wadde ɗum enen julɓe kono en kewani wadde ɗum ay chrétien ji so ñamde ɓadinama haade mabɓe ñamde ko mabɓe jaggodiri juuɗe mabɓe ɓe duwo soɓe gummima ɓe duwoto so tawi ɓe invite ma ari aɗa ñama hirande mabɓe soɓe gayni ɓe duwoto eɗen jogui joni waɗoɓe ɗum banggue funnague o ko wayno sudanaɓe sa ari en sa ari sa ñamminiɓe hirtiniɓe hen kadi hamɓe mbima duwoɗen ɗum wonno wiide yen duwo hirande gueɗel gonguel mbaddami nguel ko dañmi tubakoɓe gaari salminde 1993 kadi pottumi mabɓe tan ko hakkude jooɗata hen noktoto gadumiɓe galle jettimi tan amin jogui musidɗo goto séréer ɗum ɗane koreji amen ɓoggeenaji omo resi debbo séréer hankkadi ko pulaar tan haalata jettimi tan guittumi ujunnaji nayyi mbimo wonnam lacciri ha ko beldi o defi lacciri ha ko ndi tan haar han ɗon tan wawi hadde ala ko waɗani hen ko fewata tubakoɓe koɓe ɗiɗo eɓe gaddi marchandise uji ha heewi ɓe ɓennata ɓe pawa Mali ɓe jeeyoya ɗum eɓe jeeyimi hen oto goto minicar ɓe jotti min mbaɗi hirande nde ɓe ñaami tan ha cikku mataw ɓeɗo kam mataw ko dusata ko ɗum ɗo kam mataw jogorani finde ɓe pini subaka min coode ga omelette aji min gadda ɓe mbi monsieur ce qu'on avait mangé hier là ti amen ça mbimi ɗum yiyatake ñalawma ko jamma tan yiyete ɗum ne boni ngari bottarere ɓe mbi yo haako ara kaccerere ɓe mbi yo haako ara ɓe mbi c'est très délicieux ko hunde welde woni ɗo hen firti ko kanjum neɗɗo foof saɗa tini hoore maɗa so tawi aɗa fasni hoore maɗa koɗo kala ko wawi wonde e maɗa so ari teddinirmo ko jeyɗa ko hoto teddinirmo ko jeeyi ko hollumo jikku maɗa hoto ñaƴirmo hoto ñaƴir jikku makko ñaƴir an ko gonɗa ko kadi leñol ngol hande ɗo tolniɗen ɗo eɗen keewi hunde fof ko bolle puyre kono wonko jiiloto ɓe jiiɗi ko tinede ɓe jiiɗi ko dañde jiiɗi ko hutorade ay ɗum so tawi ne rewe rendo ene rewe daraniɓe rendo leñol ɓamtorako hen so tawi tan ne rewe rendo ene rewe daraniɓe rendo ene rewe daraniɓe pinal haydara ɓamtotako hoto ha tan laccire ha ko ndi wonde tan yontaɓe leñol ngol aɗa invitaɓe ala ƴeew jolfuɓe ƴeewa sereraɓe ƴeewa joolaji ƴeewa foof invitaɓe yooɓe gar saɗa jogui hen relation ngaji mbiyaɓe yooɓe gar ɓe ƴeewa ndefuji meɗen ɗi ɗum ɗo wurtinde ñamri mum ala ko ɓuuri ɗum welde so ari joni ɓe jettima abou waɗaniɓe cimtol ko haakoji no foti e nder Fouta ka e nder Pulago ko ñamate hen ha so nde kala ha laccire kosam fawa hen ɗum ko ɗum pinal mawgal woni ɗon wadde yimɓe potani yebade ɗum waɗi noon enen tinnoɗen duttenmo kanko duwonoɗen mo e hirande nde o waɗi nde yo Allah waɗa hen barke yo Allah waɗa ɗum ñamele aljannaji yo Allah lomtinira ɗum ñamele aljannaji yo Allah waɗa hen barke kadi kala gondunoɗo e caɗele e ɗum ɗo e rafiyel sababude hirande nde yo Allah hoyfinan ɗum ñamri guiɗo wona ko lorlata kala ko ñamɗa hen guiɗo maɗa jiɗanɗomo ñamri so noddima yaara ñaama sa yiiɗi ñaama ha feto a ɓuutetake a tutata a watta haydara tawno komo ñamanɗa omo yiiɗi ko ñamata ko omo yiɗanma kadi ko ñamata ko ala kadi mbo defani ko sowona an so tawi o defti o joƴƴini so ñamaka tan so yimɓe koori o mettinata doole makko bonata jawdi makko bonata firti ko o sikkitto e hoore makko ndeke noon ɗum ɗo ko hunde moƴƴere eɗen duwono ɗum tan mi yino Alassane Ba yo waɗ duwaw mataw ko en mbaɗata ko furankoɓe mbiyata ko tan fatiha salatul fatiha ala ɗif laabi jeenayyi yo Allah tawnu men ñalawma o oto yimɓeɓe pamdin ɗum yo yimɓeɓe gardu sababude ko ɗum pinal e ɗum leñol mbasa yeccirade hen gueɗe goɗɗe moƴƴere Allah men astahfirullah allahumma salli اللهم ألف بنا إنك لا تعذبنا فإنك اللهم يسر ولا تأسر برحمتك نستغيث يا غيث المستغيثين أغيثنا بالفرج والنصر والتمكين والفتح المبين واللف بنا في قضائك الصواب بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بحق اسمك اللطيف اللهم لا تفرق جمعنا هذا إلا بذنب مغفور وعيب مستور ودعاء متقبل برحمتك يا أرحم الراحمين
subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun yo Allah jaɓani. Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Lacciri Hako to Ravenaye. Bandiraɓe saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum. On jamma jogoro wonde ko ñande 17 lewru décembre sanga 20h. Ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboub Gawlo. Pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal. Marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique. Marraine goɗɗo ko Coumba Ly on ko toon to Agnam Liduɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique. Bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur. Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeeya ko toon to Kobbillo. Monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeeyaɗo toon to Ñaari. Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeeya ko toon to Agnam Siwol. Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeyaɗo toon to wuro Dekle Fulɓe. Bandiraɓe woto mo luuta o jamma joggudi e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi. Sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV. 20h30 ko nden artiste gadano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande lacciri ha ko ƴettal konngol woni Sali Dia. 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande lacciri haako. Entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA. Bandiraɓe woto mo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam. Yang my God, the Valmanki yang my God.